mun kay an woppu an kam ko mbaɗa comme sukuñu ni ay dow yimɓe kati le passé comme suñu kay cagala aw pan ok ma ñama min woppu daginam wona haajuma ya haajuma mi woni yidi mom yidi kam wona haajuma ya lawol o monde o kangaɗo wuro o wuro kangaɗo jin an woppu o woppu mo woppu waɗa yemi argay an kam mako nanirta an kam mandilluwal hawa daginam mi dejjani daginam dejjani wonni an aɗa selli heɗem haalama aɗa selli heɗem haalama a rewe oran hay école a oppayn kalto jimam aɗa senge makko kañum aɗa senge makko woppanam o wona ko debbam holko wondima hen woppiɗo debbo ma an he woppiɗo o ko debbo ma o wona debbo ma nam goppuɗa galle mon o won debbo ma hay min debbo mo wonni yaro en nangodirde wallahi won ko daranmi hoko darta sade debbo simini ko sababu nde hawa darani woppiɗo sababu nde hawa kala sababu nde hawa wallahi ko sababu nde sarwa jaha won haajuma de hino kuma sa sino wona mi ren konko wawma ƴewmo ƴewa hoore ma ko hoore ma jam hawa an hoko jiiɗa oɗo hawa wona haajuma mbeɗa yiɗi oɗo yaha ko wela waɗa ko wela jamfoma gueɗel won cuhleta baba huma lini ene hokkuma oɗo o jamfoma o ara kadi omo resma hawa amana kangat hawa o jamfaki sino mo jamfinore ma artata yam an ka ya haajuma o gando sa ani artat wanani ko gando an jeyen woppu abla yan awa bara ko hawa galle ya hawa ya jango e ko jippuɗa mom halam baba an ayan ya hawa wallahi sen teli mi wara min ma sen teli wallahi so wonano hawa kalde telsden minama hay sen teli haydara watta kam an yaro an haydara watta kam par ce que a wawa ham min ɗannire ladde won toon duuɓi yaron dersonon kangal adduɗo galle adde wuure he wiye kadi resa miñam min mawna mi jaɓata ɗum ti sa oppani oɗo billahi ɗo joni minama bawɗo fo waɗa goɗɗo woppum hokkuma sason babam ko neli kam mi yiɗa tardinele golle babam sona ɗum ko hawa wallahi hawa rokkuma a woppiɗo hawa ñafo hawa rokkuma sa mbaɗa sasa hawa gasara minama hawa rokkuma sa haal ko beleɗa ya min tumuk mi yahani mayɗon an haldirmani ko erel ni an haldirmani ko erel an si noon an mbere gonda koye wartade hol ɓartoto min gonda koye wartade min wartoto min ko an warti an naato e dossier ji mawnomo ko an warti temi haalanma ay hawa ko janggowo sa oppa abadem école joni hay cours nti waɗi nani musima woni sewde cours sa oppani abadem école billahi nder kala tawanmami anema ko fof mi waramon mami nangue au jour mami nangue wallahi mi woppata hami resa hawa mi puddo gasde guiyal ma avant ma resa hawa min kasa guel ma an mo tettoɗa an ƴettoromi an wallahi ayyan eyyi mi haalta koko kalta a jeo kalɗa non mi haalta mo ɗon aɗa joni kolla mata ayi ha waɗi pejji on baɗo pejji an mbaɗi pejji an neni mboɗo soyno ɗum ɗo sukken karité ha heew on mbaɗa gubbal ndar woyi heego yo kagal leegal kagal wuuro a resatamo de min a resam min a resam mo ɗon woyi heego yo ha goram mboɗo yurmi oɗo ya woni ladde ndesaron ha ndesa kangar ma gadda kadi mbiar funtam ba monam ara resi ɗum ya minen babam ko kangar walla hoɗum ndar to yahata kadi ndar kangaɗo yu min wi kangaɗo yu baba alhamdulillah ajaji mawɗum jam tan alhamdulillah machallah alhamdulillah mbaɗɗa e tampere tan a jattima alhamdulillah machallah eyyi min baba aɗa selli mawɗum machallah alhamdulillah jam tan alhamdulillah ayno jiiruɗami ni ha joni koye secret gondumi guila hanki mi ɓortaki comci bornimi ɗi kadi ko woni yero aɗa andi ko hanki ko holko arde yam ɗo komi desowo lembe ona o tawi kam bire o wiye omo resa ɓi gellayi mbimomi an mba sikki ha ngam ɗum yo ɓernde ma de pour ɗum ko ha nane beyi laaɓi nayyi tan ɗum kay wonata holno woni topa
hakkille ma yiyat wonata gañmi tan ko guiɗe mi jooɗoɗo e galle o min e makko min mbayano ullude domburu ni ko a jiɗa ko saabu min nde garmi nde an kam ko mbawmi wonde foof hannde mbiɗa yettuma eyyi ko noon foti fode saabu a haaɓeyam mi andi kadi a haɓirani yam gañ ko jinnoɗa ko yomi wayno yimɓe mbaɗi saabu hannde leegal ngal hay kala kone société o piye kala ko wawi wonde ɓe mbiyata ko ASSIMI arduto aɗa andi ɗum ko teddugal Côte d'Ivoire hay goto ala yam haaju ɓe mbi komi changi mi wonti debbo sénégalaise hayso komi ɓe goppima tan an kay aya hayso komi halpular komi juulɗo mais kamɓe ɓe jiiɗi ko yimɓe abbito e aadaji mabɓe ɗi ɗum foof mi oppi mi arti ɗo resdemo lembel noon ɗum mi hawrani hen te kadi yaltinanimi ɗo henna e nder sénégal nawtudemi Côte d'Ivoire wona a yamirani mo an a yamirani ɗum hay sokoye koyɗol wonno ko leggal mbaɗat min cikkatnami ko caggal on dañjani tan ka jiiɗo mo mbi no ardini ni cikkatnami ko an yamira cikkatnami caggal on cuwa dañjude tan mbiɗa yo ƴewlemɓe kono ndega yamirani mi yamirani hay ɗo waɗata e aduna yo ɓernde ma deƴ ɗum ko Allah hokkata wona ko min ummoto mi yahata o bamum suga debbo mi ñaago eyyi mane jogori mi yadata caggal mi jaɓay min kam mi haali mi gasni wadde jooɗo nde e wadde moƴƴi ɗum wonata watta e aduna aha par ce yo que ɓernde ma sellu so tawi tan o waɗi feere haw findini ko ɗanino yam ko ɗum moƴƴata ɗum watta ɗo galle o kadi haare waɗata ɗo caggal tan min ga aɗan kollumi yahata wona an yamirimo min mboɗo yamiramo e ɗum ɗon gasi sa yamiranimo tan moƴƴi eyyi moƴƴi gasi ɗum kay kam caggal a yamiranimo eyyi mi yaadani hen a yaadani hen wuro ngo yaadani hen éliman jogorɗo humde o yaadani hen hay goto yaadani te o fawti hen yaadi hen tan ko bamum sugo debbo on noon ko ɗakkiriɗo hakkillo woni ko heewani neɗɗo yiyata yero ene jogii debbo mum mbiya aɗa hokka ɗum goɗɗo ɗum wona lor gaddata ɓii koko lambuɗo mata ko ronki reset caggal ronki reset noon omo wawi ƴewdeno waɗi kono wona yero komi jogori resdemo so Allah eyyi jaaɓi moƴƴi yero kay resta o fawti hen yero kay ko an e mum an e yero gaskata gaskata morta gasi min ko mbimomi ko min ma kay ko mayde tan min ko mayde ittatami ɗo goɗɗo arata ɗo mayde ittatami ɗo ASSIMI yo ɓernde ma deey jokko liggiyaji ma jokka wuro ma wuro ko wuro ma hande so yero no fotno hersude ni wiide min ko haalama nananmi min hande an ka jinnaɗam ko an woni jinnaɗam ɗo e wuro ngo ko adi kadi an woni jinnaɗam ɗo hami maaya te kadi noon mbeɗa fondi hen hunde foof noon baba mbeɗa fondi hen hunde foof yero wonde ko sella aɗan neɗɗo resirta ko ha debbo ma pamodira e jinnaɓe ma famille ma foof ɗum kay so sa dañi on debbo ko a mala mbiyata ka mala kono min mbo sikkiran ko mala a malama dañi ɗum kay hankadi gasi kono mbiya aɗa resa goɗɗo so resi oro fa mbete wona e galle waddata kanko andi mbimami yo hakkille ma de saabu so tawi ko min jogori yaade humoyde wona hikka wona mo wuuri wona mo wurti wona seedal Baye Fra Baye Fra min garmi ko kalda e baba haalde e babam koye mburu mooli Allah haalde e babam jamanu makko benni heddi ko jamanu amen minen oɗo ivoirien komin resnomo gaddumomi do en a faami min gaddumi ɗum de kadi o jabano wona o wino kam yomi res bi bagal layow mbimomi on ko cukalel oɗon saaha mbimomi on ko cukalel wawa resde ɗum joni o forsi minne no forsimi joni noon on mawni mbimi mboɗo resam babam wi mi resata on o salti kadi te kanko yinno on joni noon jinmi ko kalda e makko gila joni saabu mi yiiɗa min lutodiri saabu ko babam jinnaɗo ko hayre ɓinguel ko bocconde so yana ma pusa sa yana makko pusa ete mi yiiɗa fus jinmi ko au moins mi wona omle wiye mi fasna a faami mi wawa wadde nafoore kono yiiɗi ko boccode no mbami wonde bocconde mi fus e laabi di te min ɗum kadi ɗum mi yarani hen walla haalde makko dal haalde makko ɗum tagi mbimi yomi ardo mi haalde makko kalda e makko awɗi ko moƴƴi kadi ko no mbiɗani ko noon jinnaɗo foti ko taarede eyi kono kanko kay min nde mbayrannomi kanko yinno forsudema e on suur debbo
eɓi gellayo e joni arti ha o saha joni kadi o witi kadi o saltima kadi toon ɗum woni probléme o ala ɗum wawa sa yi ɗum par ce que ASSIMI joni o natti nanandemi joni ASSIMI nanani ko joni ko babam so wimo wat o watta so babam wimo wat tan o waɗat o waɗa kadi direct elle ko babam restini ɗon de kadi avant joni noon min wimo joni min ASSIMI woppiɗen mo e bagasuji ma kala ko cohluɗa ASSIMI daro hen ina woppanma no defanma ta gila ASSIMI watti haalde pular babam wahliti carrément wonti sehil makko kala ko ASSIMI so yiiɗi kalis rokko ASSIMI kala ko ASSIMI yiiɗi ko dumo waɗat min ASSIMI joni min gondi tan ko so jam ari min dendo suudu so weeti goto kala yahata goto kala yaha joni noon min mboɗo sohli debbo taw ko debbam min on ko haajo jam hammu jam e ko cohlumi ko atayu jam lewol ayasi so wimo joni ha fawnam ataya wiyata kam yomi wobo ha babam ummo gese o wiya ha babam yamira o fuddo debbo ɗum noon addi babam wi mi restata par ce que o añat ko somi resi goɗɗo ASSIMI joni no haala pular ni naggam iwi jeeri faare walo a resantamo lembel ɗum ko gonga ala ɗon kam joni yaro jimmi ko garta hakkille maɗa gaccami yiita e bamma somin jiiɗi somin kalde min pamodirat faami mbasa noon annene wiide aɗa laawo hen ko jinnaɗo maɗa an aji haalde mbiɗa jinnaɗa ko ha hen sa ene mum a gañoto so ene ma gañoto ɗum no waɗi anne deccu tan jaren seese a faami mbaɗiren seesa ha mbawa heɓde hakkille makko punten mum ka gorko ɗo foti rewɓe nayo fodde wonde kanko jaɓani resde kono ɗum musi kam o jaɓani resde gila nena maya joni somi wimo res o wi ala min hakkillem no woni yumma ha joni mi wawa a settude debbo goɗɗo naat wimi joni an par ce que kanko so resino tan mo kippu haaju makko wallahi ndew gonga mi wimo diwoji nane wuro ngo ha heewi ɓe ganduɗa ɓeeɗo warɓe mumen maayi aɓen ɗo aɓe cohli kadi boggol hayso taw ko boggol a faami kono noon kanko o jaɓata somi haali tan o wi o bardani e mairuji ji mbimi noon ɗum wawa wonde baba a resat kay ndesa a resani wop min mi res wallahi wati kanko sohlani kay an kam res aɗa yi sohli aɗa hattani yo woppe ndesa joni mboɗo hattani tigui ko ni mbatten gaccata kam yiida e makko somi yiida makko kala ko wawi hen wonde so allahu lam jaaɓi min gartama so iɗi allah basi ala so allah jaaɓi woppi dume jungo inchallah ren jarama barka babam noon ko haalde makko de kaldat voilà c'est ça